Comme objectif amen ko yaade à 3000, 4000, au moins on va avoir 2 hectares de papaye. Parce que woodaani. Kadi leydi ndi ne jaɓi ɗum. Donc il faut que min mbaawa waɗde. Kadi aussi ko min mbaɗi fof ko démonstration. Pour waawde findinde yimɓe ɓe ko faati agriculture élevage. Donc ɗo jooni ko waɗetee ko, so neɗɗo wirta ɗo tan, mbi so ari ɗo tan, wiya Dooro ƴeew. So waɗa la même chose, voilà. Tamorooje ne moƴƴi ɗo. Tamorooje moƴƴi, tamorooje ɗe moƴƴi ɗo nder. Min ɓe mbaɗɗo gerte. Kadi aussi min ko waɗde extension, min ko préfet jeeri ɗo. Pour waawde waɗde toon haa dañde 2, 3 hectares. Parce qu'on a comme 75 hectares. Machallah, kala jiiɗo ɗo, aɗa waɗa la même chose. Parce que on a compris, waɗnata neɗɗo. Ko ɓeyɗo heen, mbiya kañum woni mbaɗata tout ce qui est plomberie, goutte à goutte, fof kam mbaɗa, fof ko local. Ko ɗum golle ɗum poti. Minen ɗo jooni, au niveau Amad, ONG o, il y a 45 personnes. Peut-être yoɓete 45 employés, des docteurs vétérinaires, on a deux docteurs vétérinaires, cinq ingénieurs agronomes, des animateurs, des économistes, liggooɓe. Leɗɗe taweteeɗe e wolde, leɗɗe mbaɗe no holɗi? Ɗeɗo jooni ba, min tawa ɗo e tamrooje, il y a des manguiers, woodi des citronniers, jogii papaye, jogii leɗɗe keewɗe nan ɗo e variété, hay goyavier ji ɗum jogii. On a un périmètre goto dans l'histoire, banane, waɗi ko wiyetee banane, min mbaɗi ɗo. Mangue. Aussi, mangue. Ñebbe daay aussi quoi. Moringa. Mbaɗa ñebbe daay, moringa. Mais en même temps, min mbaɗa maraîchage. Maraîchage. No aawirte, kañum ko aawdi, ko gabbe ɗe walla lore? Ko holno keɓirton? Ouais. Leɗɗe ɗe min ko pépinière uji. Min mbaɗa ko pépinière, wonno ɓe ɗo ya Bara Bachir en. Kadi centre de recherche ngal, Kayhayɗi. Ɗo min coodata leɗɗe. Walla kadi min cooda Sénégal. Citronnier ji, waɗi on noon des gens spécialisés, kañum mbaɗa des pépinières, yimɓe cooda minen. Mais au niveau de papaye, min mbaɗa, e min cooda, mbaɗa ko amen pépinière. Ay, ɗiɗo arkillaaji gonɗi ɗon, ko pépinière papaye woni ɗon. Mbaɗon pépinière papaye minen koye amen. Par ce que sohli quantité kewɗo, waɗan hoore ma pépinière, ɓuri wonde moins cher, wiide sooda lekki 1500 ou bien. Donc, a waɗi pépinière, mbiya mi soda tan, on commande des variétés Thaïlande, avec leydi, min mbaɗa pépinière uji amen. Donc aussi, yimɓe ɓe au niveau de maraîchage, on mbawi continude waɗde maraîchage, parce que ko tagi choisir variété Thaïlande, on ɓuri wawde adapté leydi ndi walla? Kañum fof ɗi adapte o. Mais oɗo kam ɓuri wonde productif. Ɗo, min mbaɗi, min expérimenté solo, min expérimenté ɗo. Mais oɗo kam produit kadi ko mawɗo, produit ko feewi. Kadi apparemment yimɓe ɓe ɓuri yiɗde ɗum sur le marché, donc, mbawi waɗde. Fuɗɗiima waɗde vente, jeeya? Oui, min jeeya to, parce que ɗo ko campagne o ko gasi. Min mbaɗi ɗo production, min jeeya, min jeeya to Nouakchott et dans la zone. Mais noon kadi ko caɗeele ɓurɗe wonde heen par rapport au livre commercialisation. Parce que au niveau de ɗo heen, yimɓe ɓe ngalaa des chambres froides. Parce que papaye waawa waɗeede wadde naange, wona tamaate waawa. Donc, yimɓe ɓe mbaɗi des chambres froides, waɗde e ko mbaɗi otoji transport. Parce que transport o taw ko c'est frigo, frigoji men heen, taw ne ɓuuɓa, haa yetto Nouakchott, haa yetto Dakar, walla partout. Ɗum woni handicap agriculture ɓuri jogaade ɗo, ko problème surtout commercialisation. En dehors, soodde aawdi, soodde les intrants agricoles, ɗum surtout commercialisation. Est-ce que on liggodiri e État? Si, parce que en tant que, min jooni mi jogii double casquette. Mi jogii casquette en tant que ONG, Amad, mi jogii des projets ɗi mi liggoto avec État. Parce que hikka État ne distribuer des semences pommes de terre. Aawdi. Aawdi pomme de terre. Mi kokka les agriculteurs. En tant que min, ko min jogii coopérative, min pomme de terre min jeeyten ɗo, ko État hokki min semence. Ewa, de l'autre côté, État Mauritanie, min liggodiri e mum Ko faati waɗde ɗum ɗo e promotion de mini-laiterie. Parce que min mbaɗi ɗo des mini-laiteries pour la transformation de lait local. Voilà. Donc, au lieu que eɗen ñaama Celia, eɗen ñaama des choses, on valorise notre lait. Kosam meɗen valorisé sur place. Mbaɗi ɗum yaourt, mbaɗi ɗum fof, o kam wawi tawnade kosam ari hara. Min créé noon la première mini-laiterie en Mauritanie, 2007. Min mbaɗi ɗum ari hara. Parce que min tawi kosam ne bono ɗon, kosam ne rufe. Avec docteur Touré, min produit sur la transformation. Kosam, taw ko rewɓe waɗatno, wiyatno kosam tan, ɓe njaha ɓe njeeya localement. Min formi ɓe, mbattiyat kosam moƴƴam yaourt, même chose ko yaourt jeeyato dans les supermarchés. Min mbatti transformé ɗum. E jooni min mbaɗi, min njaare 75 mini-laiteries. Minen e nder Mauritanie, avec État finance min, coopération espagnole, Union européenne et d'autres ONG. Min mbaɗa promotion. Kadi heewɓe kadi min njiya, min ngara kadi min. C'est la même chose côté agriculture, avec système, parce que si a ƴeewi ɗo jooni, il y a 10, 15 ans, heewɓe ngalaano ɗo gese. Parce que modèle gese gonnooɗe, ka patron tan cooda moto pompe mawɗo, deux cylindres, taw l'essence pour 3 millions, 4 millions, wonaa neɗɗo ko waawi soodde. Ɗum waɗi palle men ɗo leeli remeede. Palle ɗe leeli exploité. Mais min ngara en 2003, min change le modèle. Min mbi il faut ko ƴeewen modèle mo Fuutanke fof waawi soodande hoore mum. E moto pompe tokoosi, taw jara ko 50 000 ouguiya, à 60 000 ouguiya, aɗa waawi wakkaade ɗum, tawa remde 1 hectare, 2 hectares. Nde min puɗɗi nde, ɓe mbi min waawa wonde marché. Mais hannde, Fuutankooɓe fof, so jardin ngaji côté Sénégal, côté Mauritanie fof, mbaɗi ɗum. Mais avant, so a rewi ɗo, wona kam kono mawɗo, nan hay jardin Walalde Ama Niang gooto. Wona wocci ɗo kam, nan tan jardin, walla Bouffar waɗi ɗo jardin ɓooya. Au niveau de Boggui, nanata ko général Ndiaga, commissaire Diop, nana ɓeyɗo, ɓen jogii jardin. Mais min puɗɗi nde, woni ko wiyde tan, so mi yii tan mami ñemti. Kadi notre objectif, Amad, autodéveloppement. Autodéveloppement, parce que association mauritanienne pour l'autodéveloppement. Donc, autodéveloppement puɗɗoɗen koye men. Donc, holko mbaawi waɗde min hooram, haa mi développe. Donc, mi waawaa hokkude fof moto pompe. Mais so tawi ko won foti jarani 50 000 ou bien 200 000 francs CFA, a débrouille, mbaɗa prix. Waɗi jour, yimɓe ɓe fof palle ɗe nani ndema. Jardin ngaji mbaɗa, yimɓe fof mbaɗte exploité. Donc, so mi mbaɗano noon, hay gooto waawa continude wiide soodde moto pompe de 3, 4 millions de vues. Donc, au niveau de l'ONG, min mbaɗi waɗde programme, waawde changer la mentalité. Min ngarata e wuro, min ƴetta heen trois, quatre, min mbaɗa expérience. Min kokka ma ɗum moto pompe gratuit. So a waɗi tan, heddi ɓe ñemtini. Ke ñemtino. Eyi, ko ɗum woni. Donc, minen min nganndi yimɓe ɓe min ñemtini. Ko wayno wiide yimɓe ɓe, holko mbawɗen waɗde. Donc, au niveau de la même chose, min mbi min waɗi oɗo forage, yimɓe ɓe ñemtini. Continue kadi bannge goɗɗo. Ɓe mini-laiterie transformation fof yimɓe ɓe ñemtini. Le fourrage Mara Falfa, min puɗɗi addude ɗum ɗo gila 2010. Yimɓe ɓe puɗɗi yiide, woni ñemtinde. Donc, puɗɗen ko moƴƴi tan, yimɓe ɓe ko ñemtini. Bon, Sénégal na mbiyata nema, yimɓe ɓe ngadduno ɗum ɗo 2010, ɗum ko Mexique. Hannde ko partout yimɓe nani utilisé ɗum. E so a ƴeewi gure meɗen ɗe jooni, nokku men, sécheresse ne yaaji. Hikka toɓata heen, wuuri wasa toɓa. Jawdi maaya. Pourquoi éleveur aji ɗi, aynaaɓe ɓe e remooɓe ɓe ndemata pour sauver le cheptel? Waɗa rationalisation du cheptel. Parce que min njogii jawdi, machallah. Mais en mbaɗaani rationalisation. Ɗum won tan mi wiyata haa heewa, yimɓe njaha. Donc waɗi tout ce qu'on fait tan ko waɗde la promotion, findinde les gens, yo continue. Ɗum waɗi gila ngartumi ɗo 99, mi jaɓaani liggaade administration. E ɗum tan wonnoo ko welnoo kam gila ko ɓooyi, yiɗde waɗde développement. Donc, c'est que mi ɓeydanoo heen seeɗa. Ko ɓe mbaɗata ko kamɓe ne jogii wonande onon Sénégal naaɓe ɓe. Ene waɗi portée politique. Haa yimɓe ɓe mbatti exploité leyɗeele ɗe. So ɓe mbaɗaano ɗum, min ɗo amin njogii ɗo yimɓe mbiyata ko laamu ngu, wonaa yimɓe, laamu ngu wiyata ko des terres mortes. Woni leyɗeele jooɗiiɗe ɗe kuutoraaka. So ɓe ngarii tan, a finat subaka tan haa njiyaa ene waɗa grillage, yimɓe ne ngummi, hay gooto anndaa. wiye wonde ko leyɗeele ɗe laamu rokki fof ko naatti e domaine national. Wadde noon firti kamɓe jooni ko ɓe mbaɗata ko hirjinde yimɓe ɓe, sabu leyɗeele gonɗe ɗo e Daande Maayo, so a ummiima gila ɗo fuɗɗi mbiyen Rooso haa yetti Bakel, leydi ndi hay gooto jeyaa woodaani. Fof ko jeyaani. Ɗee ɗo leydi fof, alaa fof ɗo darotoɗaa ɗo, ko foti no sibre mbiyeɗaa ndi ɗo leydi hay gooto jeyaa woodaani. Wadde noon, woodi noon ko leyɗeele ɗe joomum en ngalaa moyen. Tuugnaade noon e waylo waylo weeyo natti, en nanii no wiiri ni, neɗɗo ummoo tan wiyee remaani leydi, ko kañum yeebi woppi. Wadde wonaa yeebaare meere, alaa, goonga tigi ene naamndi doole, ene naamndi wonngal pinal. Kamɓe noon ɓe keedi ko to banngal findinde nde. Hay so tawii hanka ene waɗee moyen, tawa wonaa no yimɓe cikkirta ni. Ɗum waɗi ko wiyetee, ko wiyata wonde waɗee démystifié. Par ce que minen ɗo, nden e hakkilantaagal amen, minen ɗo diiwaan o ɗo, no wiiri ni, min njiya tan ko joomen doole en, ko kañum en tan mbaawi remde leydi. No wiiri ni, ko wayno yeruuji ɗi o rokki ɗo ɗi. Kono hannde so yiyaama baaɗol makko ni, taw ko yimɓe ɓe ngannduɗaa, mbatti naatnude ɗumen hakkillaaji yimɓe haa njiya neɗɗo, taw ko moyen. Vraiment taw mbaawka mum to bannge jogogal wonɗo haaɗi. Kono yiyaama wonde ene waɗa ko wayni, ene waɗa njartudi, firti waɗde ko moni fof ne waawi ɗum waɗde. Ɗum noon, kamɓe ko ɗum woni heen geɗal maɓɓe. Amin, Muritaninaaɓe ene njogii ɗee ɗoon caɗeele feewi, Daande Maayo nde. Caɗeele leyɗeele, caɗeele leyɗeele. Nde wonnoo ene naattini goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum. Nde ɗo hettere, holno nde foti bannge njaajeendi e hol kadi ko woni e mayre? Ɗo jooni woni ɗo henne ko pomme de terre. Pomme de terre min mbaɗi ɗo. E wonde poivron nana oto bannge. Njaajeki ma wone de 0,25 hectare. Min mbaɗi ɗum ɗo pour expérimentation. Pomme de terre, ça fait 2 mois et demi. E 2 mois et demi ko min puɗɗi waɗde ɗum pour hollude yimɓe ɓe tan pomme de terre ne waawi marchude ɗo henne. Kanko, pomme de terre ne waawi marchude ɗo. Ɗum ɗo kadi ma waaw hollinde kadi yimɓe ɓe kadi, waawde puusde yimɓe ɓe e remde ɗo henne. Kadi so système technique aji mbaɗata ɗi, wonaa technique aji ceerɗi tan waawi waɗeede ɗo. Kadi wonɓe ɗo wuro ɓe, so ɓe ngarii, ma ɓe tiimto ɗo. Kadi yimɓe ɓe formé localement, tawa ne mbaawi continude yiide ko waɗetee ko. Won fuɗɗiiɓe ñemtinde ko waɗetee ɗo ko. Par ce que min njogii ɗo kam ko expérience tan. Mais min njogii ngesa nan woɗɗaani ɗo hay 1 kilomètre, toon ɓuri yaajde ko waɗata toon ko. Ɗo kam ko au niveau local, yimɓe ɓe njiya, kadi valoriser leydi ngonndi ɗo ndi e ndiyam ngonɗam ɗo ɗam. Ndiɗo leydi ko hol fannu leydi ndi jogii, mbele ko leydi hollalde tan walla ko ceendi en e ko nanndi heen pour janngo e jam, ko bannge ko aawetee ko, hol leydi ndi ɗum ɓuri nootde? E pomme de terre ɓuri yiɗde ko ceenal, ɓuri yiɗde ko ceenal par ce que hollalde ne tiiɗi, par ce que ko irata. Ne waawi yahde e hollalde, mais il faut leydi ndi liggee no feewi, liggee, remee, waɗee doornde, waɗee huɗo haa heewa, haa leydi ndi yaafa pour waawa irde. Enen kam en nganndi paraas ne ira e hollalde, ne ira pale, mais kono leydi pale ni, ene leydi jeeri ɓuri yiɗde. Ɗo kam ko jeeri ndi, kam ɗo kam ko enen eɗen njogii jeeri. Côté Mauritanie Sénégal, jeeri, en njogii ceenal, en njogii ko heewi, ne waawi remeede pomme de terre. Kadi pomme de terre heewi remeede tan sahaa ɓuuɓol ɗo. Sahaa ɓuuɓol heewi remeede. Comme ça, so ɓuuɓol ɓennii tan, no waɗa caɗeele nguleeki. Kadi en njogii ɗo nguleeki ɓurtuki. Par ce que yaha jooni haa 40 degré, 45 degré en, pomme de terre waawaa moƴƴude heen. E bannge oɗon kadi, oɗo 0,25, holnde puɗɗiɗaa soñde ɗum bannge pomme de terre walla ko ngol woni laawol gaddanol? Oɗo partie ko ɗo woni laawol gaddanol waɗeede ɗo henne. Waɗeede ɗo ko première fois, par ce que ça fait 2 mois et demi ko waɗa. Pomme de terre ne yaha 4 mois, 4 mois et demi ne fuɗɗa ɓe itteede. To bannge kadi ngartam mum, holko cikkuɗaa ɗum waawata jibinoyde janngo e jam so tawii rewi laawol? Variété pomme de terre mo min njogii ɗo, ne yaha hokka min haa 40 tonnes hectare. Oɗo espace jooni ne waawi hokkude 10 tonnes à l'hectare. Oɗo par 0,25 hokka 10 tonnes à l'hectare. Nani? Heddi kadi wona ko doornde tan ɓuri soklude, doornde. Doornde e ndiyam, doornde e ndiyam. Firti wonaa produit ji batteɗi ɗi ngoni gadduɗi, gonɗi ɗo e nder wuro men? Non, wonaa ɗo ko, en mbaawi ɗum ko remetee ɗo ko fof ne waawi, produit fof mbaawi dañeede ɗo. En njogii doornde, doornde nan ɗo, huɗo wonko ɗo ko, so remaama heddo heen, waɗee heen, wonaa. Kadi eɓe njogii produit goɗɗo, mbiyeɗo bokashi. Bokashi ko renndinde doornde huɗo, waɗa, mbaɗa compost, mbaɗa biyol. Biyol jooni ko jogii fooyuuji, ko min ndenndi tan fuufe. Fof ko localement dañete. Tawa hay dara soodaaka, waawi waɗeede ɗo fof, waawi dañeede ɗo heen. Enen won mbiyi eɗen poftini leydi. Mais ɓuri yiɗeede leydi yo reme tout le temps. Mais waasa remeede culture gooto. Variété, o ɗum jooni pomme de terre nan ɗo waɗa. So pomme de terre ittaama, are mbaɗa heen goɗɗum. Taw wonaa kadi, taw wonaa ko irata. So mbaɗi ko irata, mbaɗen goɗɗum ko irata. Tan waawi waɗeede aubergine, waawi waɗeede kaani, waawi waɗeede goɗɗum. Mais leydi ɓuri yiɗeede heen toon e ligge, parce que aɗa liggoo leydi wona koye yaafde, wona koye aɗa doorde, aɗa waɗi heen, aɗa ɓeyda leydi ɓeydo wuurde. Kono wiyooɓe leydi waɗa jachère, yo ɗacce foofto. Kono hannde y a des experts nana ngitta oɗon théorie. Mais foftinde leydi fotaani. Parce que leydi, so a ƴeewi jooni leydi men waalo ndi, hitaande fof ko naata. Hitaande fof ne reme, mawni hannde ko hay gooto anndaa combien de siècle ne reme, mais nana moƴƴa. Holko waɗi ɗum? Parce que kala ilam ne naati, wonko addata so remaama ɓeydo moƴƴude. Donc wonaa joƴƴinde nde. En réalité, kala ɗo joƴƴina, leydi mum wona koye tiɗɗaade. Donc leydi foti ko remeede tout le temps. Naturellement kadi, so a itti oɗo campagne, waɗ campagne goɗɗo, ngitta ko ko mbaɗa. Mais wonaa engrais chimique o. So a waɗi engrais chimique, leydi ma yaawata bonde. Mais so a waɗi beaucoup plus de matière organique, leydi ma ɓeydo wuurde. Haɗata ɗum remeede tout le temps. En njii ɗo gooto ɗi ngannduɗaa kañum woni mataw lasɗi mbiyen ko woodi jeeri ko. Holno élevage o waade e ndema ka, holno ɗum yaara? Ok, ɓuri wonde heewde fayida fof ko renndinde élevage agriculture, parce que élevage agriculture ɗi njaadata. So a waɗi agriculture, aɗa sokli doorde pour waawde améliorde leydi maaɗa. Kadi, les résidus agriculture ma jaamnir jawdi maaɗa. E min dañi ɗo programme, min mbaɗi insémination, parce que nde jogii nayi meɗen ɗi ngannduɗen, pulfuli, walla nayi safrooji e Mauritanie ɗo. Min mbaɗi ɗi amélioré, min croisi ɗi avec nayi gummiiɗi Hollande, Holstein. Geɗe ɗo nagge, yummum ko nagge, nayi meɗen waɗa inséminé avec nayi tuubakooɓe ɗi. Min puɗɗi o programme gila 2008, 2009. On programme fuɗmi. Ngeɗo nagge en dañi ɗo plus de 16 ans. Duuɓi 16. Ɗo nge jibina. Nge woni ɗo henne, waɗa ɗo henne. Kadi, enge hokka 16 litres. So nge jibini, yaha 16 litres par ñalawma, enge ɓira. Subaka kadi waawi ɓirde 16 litres. Nani? Subaka ne waawi ɓirde 8 litres, kikiiɗe ɓira 8 walla 9 litres. Waawi dañde 16 litres par jour, nge ɓira ɗum. En moyenne, taw jiiɗa ko ɓiɗɗo o muynata o. Wona. E jooni, e min jogii ɗo jooni hedde 30 nagge amélioré, mbaɗi ɗiɗo henne, taw jiiɗa e nayi pulfuli, goɗɗi ɗum gonɗi ɗo henne ɗi, ɗin noon. Nge jibina, nge jibina. Hay ngongo ɗo ko nge duñge jooni. Wongo min ngitti to, min ngaddi nge ɗo henne tan. Wongo sellan seeɗa avec vétérinaire pour waawde, waawa renforcede. E ɗi toon nan ɗo henne. Kadi objectif o ko waɗde suudu kosam. Suudu kosam, tawa aɗa waawi transformude kosam ma direct ɗo e nokku he. Tawa aɗa waawi yeeyde ɗo dans la zone. Yimɓe ɓe kadi taw ko yawuraaji moƴƴi, taw kadi ko kosam moƴƴam, kadi gonɗam e hygiène, condition ngaji hygiène ɗi.